jamhire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jol sare hannde ko jamma alarba hawri ko jeetaliru octobre tan ujunnaji ɗi nogas e joyyi habruji moɗon e ɗemgal pular titruji men ɓurɗi mawɗon guiɗirɗen ko toon to États-Unis walla toon to Washington hono kamɓe procureur uji surtout procureur mo kanko Donald Trump mo ƴefti o e tumnade kadi e ko yalti en wayno hawnaki maɓe jogo caɗele sibabude seede moɓe ɗaminno en hawnaki ma walluɓe pour wonde gonɗinde wonde ko kanko James Comey o waɗi fenande toon to congrès emane on seeɗa yo ɗum ɗon ko ɗum ɗon wona haalluji gonga habruji men hande toon to Virginia siftinɗon toon ko kanko James Comey ene wayno hanki o wawi arde toon to yeeso juge wi wonde ko toñani e ɗum nane wayno ko oɗo sa joni ñawore makko taƴama yo won ñande 5 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi Donald Trump hande kadi nene continue dikkodirde état démocrate en ene ko haali hande kadi wi wonde ko gouverneur mo Illinois hono kanko Pisco e kanko maire mo Chicago e wano ɓeɗo ɗiɗi poti ko sokede tawde ballani walla jaɓani liggodirde service immigration ɗum no service fédéral habruji men international ko toon to Palestine ene wayno ko tunnede ko yalti jamme hono kanko Donald Trump ne o heeɓi habaru wonde kamɓe Hamas e kamɓe Israël ɓe mbawi dakkodirde deñiɓe haare wonde sonde ɗum noon ene wayno Hamas jaaɓi wonde ko yimɓe nogas e diɓe ɓe nangunoɓe e tawi wuurɓe hen maɓe goppi ɗumen ɗo e balɗe garoje habruji men international cekkitoɗen ko toon to Sénégal ɗum noon d'abord ko tumnade kadi ko yalti toon to France hono kanko Macky Sall joni o darima darde tinde tigui pour ƴewde semtinde kala ko haalte ko fate ɗeɗen ñamale biyaɗe ko moftade ko ɗum won titre uji on ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartude desoji muɗum joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon binɗen gardinde men ni habruji meɗen ko toon to États-Unis puɗɗoɗon ko tumnade kadi ko yalti hono kanko mennoɗo wonde cour suprême mo États-Unis hono kanko biyeteɗo Kennedy ko e nder konnguli ɗi o ƴefti ɗum noon tawmo wadde entretien kanko Anthony Kennedy o wawi wiide wonde ko oɗo sa joni gurdam États-Unis wuuri ɗum ene wayno ko hawnaki tribunal biyeteɗo cour suprême mo États-Unis kañum hoori mum ma nattu wonde tribunal gonɗo ɗon taw mo wuuraki banggue ñaama walla banggue nano ɗum noon e tumnade kadi no haaliri ni taw haalano hay goto o wi wonde ko so tawi ñawore waɗi yimɓe wonɓe ƴefti won ñawore kawri hen onon heddiɓe kadi on gaari on mbi wonde on beltaki hen ɗeɗo ñawore oɗon mbawi critique ñawore nde kono so tawi on critique jomum ɗum firti wonde hankkadi ene wayno ko onon koye mon gonɗo ko hollude yimɓe heddiɓe yimɓe yeeɓoɓen ɓe kono beldani o haali hen kadi o wi wonde koye subaka mo fini foof so yii ko yimɓe sénateur uji walla yimɓe wonɓe toon to congrès konngudi ɗi kutorto ɗi e so yi kanko président mo États-Unis konngudi ɗi wiide kutorto ni surtout ƴettoje e wi wonde komo hulani Amérique ɗum ko kanko Anthony Kennedy ɗum noon ko mennoɗo wonde toon to cour suprême oɗo sa joni gonɗo e retraite hande toon to États-Unis ko yiya hande toon to congrès hono kanko Mike Johnson o dugdi e sénateur uji surtout sénateur jeeɗo toon to Arizona hono kanko Mark Kelly ɗum noon ari ko caggal nde kanko garduɗo suudu représentant ji hono kanko Mike Johnson nde o sali kanko hoore makko cérémonie pour hono représentant kesso jeeɗo toon to Arizona ene wayno gañiɗo woteji ɓen balɗe ɓen ɗe en hono Adela Grijalva ɗum noon e wiide mabɓe kadi kamɓe démocrate en kanko Mike Johnson o waɗiri noon tan ko par ce que mo andi so tawi oɗo ɓeydama toon e démocrate en ɗum noon ko yimɓe wawɓe forsude kamɓe républicain ji pour vote ko fate en fayiluji kanko Jeffrey Epstein ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Mike Johnson o yennama kadi o wiya wonde ko pourtant o waɗi la même chose nde représentant ji jeeyaɓe toon to Florida nde o jaaɓi kañumen koye men puɗɗo liggeyaji mumen eyyi ɗum ɗon kadi wonno ko tawden sanan udde kono noon kanko Mike Johnson o wi wonde ko ɗum ɗon nde ɗum waɗi nde ɓen famille ɗon eyyi kadi e oɗo garɗo joni kesso o ene wayno tawi ko suudu gouvernement ko uddi ko wawi wonde fof ene wayno ko ha hande ko haare woni hakkude mabɓe kamɓe yimɓe jeeyaɓe toon to congrès ɗum noon hakkude démocrate e républicain ji ko ɓuuri hewde ko yennete joni walla ko toñete hono kanko Mike Johnson e républicain ji kewɗi ene wayno ko yidde ɓe ɗoftade Donald Trump ɗum woni ala fof koɓe jogori wadde ha wallude kaldigal hakkude démocrate e républicain yaara yesso bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon habaruji moɗon e États-Unis guidoɗen ko toon to Washington e tumnade kadi ko yalti journal biyeteɗo ABC News hono kamɓe procureur uji e ɗum noon e wayno enquêtoɓe oɗo saha joni hono kanko mennoɗo ardade FBI hono kanko James Comey pour wiide wonde ko ene wayno o haali haaluji ɗi gona gonga toon to yeeso congrès
ɗum non en ɓeni woni oɗo sa joni hawnek gueɗɗe ɓe jogui pour wonde takkudemo kanko James Comey ɗi hawne ko gueɗɗe ɗi ganduɗa jogorɗe addande ɓe wasde gagnade ñawore contre makko kanko James Comey. donc tugnaɗa hande ABC News ko reporté hono kamɓe procureur uji ene wayno ko kamɓe procureur uji ɓe mbi wonde ko kanko James Comey ene wayno ko yamiri ko oɗon yo kañum hoore mum yo yaltin ɗi won habruji walla won information ngaji ɗi taw ko information ngaji ɗin mbiyata secret yaltin ɗum toon to média ji. kono noon e tugnaɗa hande kanko Daniel Richman ko haali o wi wonde ko haalni enquêteur ɓe o wi wonde ko hono kanko mennoɗo ardade FBI hono kanko James Comey o waji momo ken ɓuura laabi ɗiɗi pour widemo yo reno jokkodirde e média ji. o wi kadi ene wayno o wi wonde ko kanko oɗo biyeteɗo Daniel Richman o wi ko ende wonde ko ala fonde James Comey kañum hoore mum yamiri wonde yo rokku ko information ngaji ko fate woteji hitande ujunaji ɗi e 16 yo rokku ɗum journal yo rokku ɗum jaydiyankoɓe ko way wonde fof ɗum ɗo kadi ko tugnade hande ɗiɗo oɗo journal ABC e ɗum koko jogora dendeɓe caɗele. kanko Lindsey Halligan noon ene wayno ko Trump mo ƴefti yo remplace hono avocat goɗɗo gonnoɗo toon to Virginia kañum hoore mum calinoɗo fawde kanko James Comey toñangueji ɗi kanko Donald Trump yamirɗi. kanko Halligan ene wayno ko wawino dañde kam toñangueji ɗiɗi pawe makko kanko James Comey kono noon ɗiɗon toñangueji tugnan hande journal o ko toñangueji jogorɗo firtade par ce que nder ko setti toon to congrès ala fof ko yalti hen oɗo saji joni ɗoɓe jarata hen pour wiide wonde ko James Comey waɗi caɗele. donc kanko adjoint makko kanko Halligan biyeteɗo Magic Cleary kañum hoore mum ene wayno ene jogui sikkitare ko fate kala ko ɓe takki kanko James Comey ko hunde nde ganduɗa henne ko hunde nde tiiɗani no fewi. donc ene wayno ko e wiide mabɓe hay so ɓe kalani ha lakti oɗo saji joni ɓe ngala hay preuve goto pour wonde kanko James Comey o semtini toon to congrès. kanko oɗo biyeteɗo Magic Cleary ene wayno o wi wonde ko ene wayno komo jogui sikkitare hande wonde ko koɓe jogui koɓe takki James Comey ko ɓe ngala hay preuve goto e kadi oɗo saji joni ene wayno ko ala fof koɓe mbawi provde wonde ko kanko James Comey o semti toon to congrès e kadi ɓe mbawa hutorade oɗo biyeteɗo Richman Daniel Richman par ce que d' abord ko yi ko sehil makko kanko Comey wonno e donc ko seede mo ganduɗa hen jogorani walludeɓe ko way wonde fof eɓene continue oɗo ka kanko ko James Comey noon ñande alarba ɗo ene wayno ko o noddama toon to tribunal ene wayno ko wawi wiide wonde ko kanko hoore makko o wona coupable ko takkako ko way wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo ko hunde kadi nde continue wiide ko ɓooyi wonde ko ala fof nde yamiri wonde kanko hoore makko yo habaruji yo journaliste uji keɓa habaruji taw ko habaruji secret. hande ko fati kanko James Comey ɗum noon mennoɗo ardade FBI e ɗum noon ene wayno ko kanko Trump mo seki guila e manda makko gadon ene wayno o ari ñande alarba ɗo toon to Virginia ɗum noon kadi ko heɗade juge ko fawi makko ɗum noon tugnaɗe hande journal biyeteɗo ABC News ko haali ene wayno ko kanko James Comey o ardi koye avocat makko ko biyeteɗo Fitzgerald kamɓe procureur kamɓe ɓe ngari ene wayno ɓe jettini juge o wayno wonde koɓe takkimo kanko James Comey ko ene wayno caggal muɗum hono juge o janggi ko takka ko no sibabu no grand jury rendino ñande 25 lewru septembre fawe makko ɗum noon dendugol grand jury ñande 25 lewru septembre ari tan ko balɗe caggal nde kanko Donald Trump publiquement o haalde o yenni ministre makko toppitde fate justice on pambandi wiide wonde ko ene wayno ko département justice ko waɗata ko oɗo sa joni leydi eɗe posi ummade joni ko yacci contre Comey e contre yimɓe woɗɓe ɓe ganduɗa lundiɓe mo taw ko politicien ji. ɗum noon yinno wiide onon saaha ko kanko Donald Trump e tugnade hande journal o ko wayno kanko Letitia James ko way wonde fof ene wayno ko kanko Comey caggal nde o heeɗi ko juge o haali ko ene wayno ko juge o wimo so tawi wonde ko coupable o mandi ko kanko toñi walla toñani. kanko Comey caggal nde o heeɗi juge o wi wonde ko non o wona coupable donc juge o namdi wonde est ce que ɗum faami ko takako faami no fewi caggal muɗum kamɓe procureur e kamɓe kadi défense ɓe nanodiri wonde ko ñawore makko wonata ko ñande 5 lewru janvier hitande ujunnaje 2026 kanko juge o namdi gouvernement o no foti sikki ñawore muɗum walla koɓe jogui seedeji komo gaddata no fotata ɓe mbi wonde ɓe hawnaki wona ko hakkude balɗe ɗiɗi balɗe tati donc ene wayno ko juge o wi wonde ɗum noon
kanyum woru men fu période sa joni yamirde nyaaworde won nyande joyi lewru janvier yimbe procureur bi wonde ko ka woni compliqué kono non wayno kanyum ko men ngoni d'accord o do nyalom jeftaade dum woni ko haalte ko way won juge wi wonde ko en wayno dum don nan kanyum horu dum nandani dum nandani nyaawore wonde jogorde wonde jibaade Fitzgerald dum non ko avocat makko kam James Comey kambe koy mabbe kambe avocat ji James Comey be jidum do kadi ko hunde wemni possibility don kam James Comey Donald Trump boyi yennude boyi haalde makko boni surtout en sababu nde ardino kanko war makko enquête ko faate nde tuma wiya wonde kambe rusinabe e be jokkondire Donald Trump dum non ko election ngaji tan ujunnaji de sappo jeegom donc en wayno ko kanko Donald Trump altin ben do kadi o haalde reporter uji dum non ko tonto Oval Office o wi wonde en wayno ko James Comey ko policier temo gongdan ko policier momo jeen on dedo nyaawor jogornande ko nyaawor jogorno wonde webde ko way wonde fo en woni ko kanko James Comey o do sa joni en wayno ko mono fadi do e 5 janvier en wayno ko avocat makko Fitzgerald wi wonde kanyum ko men jidi ko so tawi yettima dedo nyaawor jidi ko odo ka ko faaw ko fof en verle ladde parce que ala fo preuve mo jogi ko be kala ko fof ko hunde nde wodani kanko James Comey mon continue hande wiide wonde ko ala fof ko be takimo ko woden ko takimo ko gede politique tan khabruji men États-Unis hande cakitorden ko tonto Washington en ko siftindon tan en wayni ko hande laamu federal dum non ko huddi bafi mudum dum non wayno odo sa joni tuggi tan nyande capantati lewru septembre adum gonden do liggoto tan ko yimbe seddo yimbe wiete ko nyumen ko sohlaabe dum wadi donc odo sa joni on kanko Marjorie Taylor dum non ko jeado tonto Georgia ko representative o wi wonde ko en wayno ko républicain en poti artude kanyumen ko men mijo no fe pour haalde ko faate en assurance médicale mo kambe démocrate mo ngumiso dum non en wayno ko kanko Mercredi Taylor mon continue o haalini nyanden kadi wi wonde ko alese ko kambe républicain kadi tonto Sénat be mbawa kadi hutorade ko biete nuclear option dum non ko hu yidi wonde ko na tout le temps be bazo wonde ko alese ko be dañi capande jeegom wiibe e tan pour be mbawa tafde kuulal dum non nyaawore walla vote kono e wayno ko so tawi be jidi ligade el faut be kutoro ngal don odon option ko wiide hankadi ko capande joyi go dum woni donc den woni be bennina kala ko jidi kanko Mercredi Taylor kadi ne wayno ko nyalome kadi haali wi républicain en poti artude parce que odo sa joni tungnade kadi e sonde juge jeltuji kono buri hewde Amerique nabe jidi ko faate na assurance médicale mo kambe républicain be biata be bonno walla kanko Donald Trump mo yidi sammindo en wayno dum don so itama ko hundi ko cadel mawdo wonande ko buri hewde Amerique nabe donc ko hisa joni tan ken bora kana bo million ngaji jeegom neddo hawnaki à partir de janvier so tawi odo assurance mom tam jogoran danjino chafrori Kabul international da ko tonto Palestine tunna de kadi ko yelte nyalo me hono kanko Donald Trump don do wonna tabalo mo wonne botu wayno ko hebi Marco Rubio ari nyohani mo wi mo wonde ko won khabar kes jeltu dum no on khabar Marco Rubio rokimo kayde wiide wonde ko kambe Israel nabe kambe kadi Hamas delegation ngaji mabbe wonna be tonto Egypt be mbawi nanondirde wonde ko be puddo ko yaaci ko faate phase gadan mo deñude hare wonde tonto Palestine de dum non ko adi fo en wayno ko kambe Hamas be jamiri be bi wonde ko be jabi mabbe gartir yimbe au moins nogasi hundi heddibe taw ko wurbe donc en wayno kadi bi wonde ko giftu temps kadi yimbe heddi be balimen artirde men jeya nanondiral ko be nanondir ko kambe Israel na en wayno ko mabbe tir ciagal donc nokkuji kewdi gondi tonto Gaza haysen munyi ko buri hewde Gaza won nokkuji haandi gondi ton en wayno ko yimbe no kodi hen donc kambe Israel en wayno be jabi kambe ko men foddi yimbe mabbe anda hono desiji gondi e di odo ngaldo nanondiral bangal tonto Egypt kono 15 don tan ko kanko Donald Trump nela makko dido nan ton hen gorko Jared Kushner dum non ko esi ko kanyum resi bi ko dab e goddo kadi ko wiete ko Witkov on kadi ko neddo mon gan kanyum yahanno en jonde badanode tonto Qatar ko on kadi o heewi nelde tonto Russie e surtout hare wonde hakkunde Russie e Ukraine ko ay woni fu ko beedon ngoni ton e kadi beedo kadi tumnade hande ko yalti ko beedon bawi halde wiwde wonde ko kanko kambe Israel kambe Hamas be nanondiri hande non tonto Israel be ngoni ko subako kono ala confirmation ay jeltudu seede ko faate en wonde odo sa joni
nanondirangal wadi ko won fo ne hetta hawna ki do e quelques minutes wala do 1 heure temps ton de Israël mabe batta confirmation khabruji meden ha ande international ton Sénégal en tungadi kadi ko yalti wala ton France hono kanko Macky Sall gonko ko ancien président du Sénégal en wayno odo sajuno ifti pellital makko mongal wondi reglude halluji kaltede ko fate en de nyamale biete do nyamale ciudaade gondo ton Sénégal dum non ko nyamale ni lam makko takka pour wide wonde ko nyamdi mo ken wona milliarduji jeedidi dum do fo taw ko en wayno ko laamu yimbe hay goro anda ko way won fo en wayno ko kanko Macky Sall ko wawi jeftude odo sajuno équipe mawdo équipe international to avocat mawdi e dum non kadi ko expertuji ko fate ngalu dum non kadi en taw ko coordination ardi dum ko kanko bâtonnier maître Pierre Olivier dum non pour wonde pour wawde enquête ko fate dum don tunnaade ko be kali be bi wonde ko nyande jeedi liru octobre de conseil mako kanko Macky Sall e mbawi neldude lettre ji didi officiel dum non ko dum do ko e pelle gonde ton to laamu ton to Sénégal hen lettre fay ko kanko ministre topidi ko fate finance budget biete Cheikh Diba lettre goddo fay ko kanko président de la cour des comptes hono Mamadou Faye en der dido lettre ji part de kanko Mamadou Faye didon avocat ji be mbi wonde ko be mbi ko alay sako be dokke confirmation hol ko fate en holno dido kalisa kontira holno inspection wadira pour ko fate angaluji gondi son dum non biat dum ko IGF inspection générale de finance dum do fof kanko Macky Sall wi wonde ko alay sako dum do wumuno dum parce que so wana dum haluji kalite diko non seulement wana gong mais kadi ko ne beydo bonnude image laamu sifti don tan wayno dum do kadi ko gede de ganda kambe laamu kesu go gile be naati nyalama be gadan ko wiide wonde ko en wayno ko won kalisaji nyamlaadi e dow leydi inde leydi Sénégal addi don kalisaji kadi ko kalisaji ko nyamala ciudaade dum non kadi ko dum woni ko rendini be FMI o do sa joni FMI wonde wi wonde didon déclaration ngaji di lerani dum non ala sago kambe gouvernement Sénégal be gaddana FMI ko leeri pour ko fate dido kalisaji be mbi be jisi taw ko kalisaji ken abbo milliarduji jeetas taw ko kanko gouvernement mako kanko Macky Sall nyablino dum non ko dum woni odo sajon kanko Macky Sall ko woni odo sajon dum do il faut ko ale sago lera de ton to Sénégal e tungna de kadi ko yalti ton to Sénégal hono kanko Abou Ngere woni ko nyaawore makko en konti dum non damina ko nyande sappo didi livre novembre kanko hore makko ma wande holko fawa dum non wayni ko kanko Abou Ngere kadi o takka wonde ko won haaluji di o haali taw haaluji wona gonga o haal dum kadi ko médias sociaux ji ko wonde fo en wayni ko dum woni ko yalti ton hande ton to Sénégal cekitorde en wayni ko kanko ngone Saliou Job affaire makko hande nen continue nen woni en deeji odo sa joni sabu kambe avocat ji pourtino be planté be no continue hande hare mabbe mbi wonde ko dum do woppirtaaki non dum do fo ko hollude be wasde be weltade sabu odo en non seulement en ko procureur mo leydi Sénégal fonno kanyum hoore mo ummanade dido halluji neddo goddo so haali dum darti dum non sabu kala neddo goddo mo jeaka e part gonde pouvoir so haali hayso ko fotane dum do en ko nangete donc en wayno ko pourquoi kanko do debbo haali halluji badni surtout ko halluji di ganduda en hawnaki ni jogora dude cadela hakkunde leji di en gummanaki dum e kadi en wayno ko kambe avocat ji be porti plainte procureur kadi woppi mo kanko do debbo mo na liberté makko dum non andaka taw holko jogori kewde kono non en wayno ko kambe dido avocat ji be no continue hare mabbe dum non be ngoppirta non cakiterden habruji men to Sénégal ko kanko Azura Fall dum non tungnadi kadi e ko helton hono neddo goto portimo plante o neddo wiete ko Njay Touba dum non portimo plante wi wonde ko kanko Hassan Gueye gandira Azura Fall e man ko yani mudum fi dum walla gañi dum ari ko ciagal de kanko biete do lamingo ndew langa donc Azura Fall e odon sa wi wonde ko dum do ko seyl mudum wadi erreur ka don hala hono kanko Njay Touba o mettinen e donc fuddi critique donc e video collade e réseau ji hono kanko Azura Fall o wonde ko Njay Touba kany hormu e wayno toñi mo wimo ko kangal donc ene wayno ko ciagal de be ko poti e lawol dum wadi woni hare hakkunde mabbe kanko Azura Fall donc Azura Fall ene wayno ko kany hormu cungu mum gañi ciagal modum kanko Azura Fall kadi o yalti e der video ji o wi wonde ko ene wayno o nehi seydi makko mo jeeda parti donc ene wayno ko dum woni ko kanko Njay Touba wi wonde ko do sa joni ko Azura toñimo fiimo gañimo dum non mo namdi justice tonto Sénégal sifti don tan kambe il faut ko Pastef be jeya
bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jogol Sare habruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alarba 17 octobre hitan ujunnaje 2025 gasi ha laaɓi yen mbaale jaam ha janggo so Allah jaaɓi men gar.